on bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam foof yataw ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen hande noon en gartiɗo émission meɗen gonka debbo e rendo men sa wi gonka debbo e rendo men noon kono kewmum wiide ni tan ma invite debbo invita suka invita mawɗo invita kadi gorko saabu sa wi suka tan suka woni foof sa wi mawɗo kadi mawɗo woni foof par ce que mawɗo andi haalni en ɗum noon hannde eɗen jogii ɗo yontaɓe yonaɓe koye mumen hono ceddo mbiƴu ganna sam mariame moola baroɗo takka sadi mo saɗaka ñalade on ɗaldami ɗum koye kawɗa ha so ɗum ɓenni eɗen gondi ɗo yeri maya mo yarani de beela baccadi bala maaɗi debbo cubballa wiyete noon kawɗa ha mi salminima mi salmitimama mi juurimama mi salmini aduna o fof mi salmini sénégal mi salmini kadi yeewiyankoɓe peeɗi tiiduɓe ɓe mbawi woni eno ɓe woni kala eɗen gandi hannde ko alkamisa ko 1 octobre hitande nde manede noonni ko ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ene woni oɗo saaha joni 1h29 minutes minen heeɗi hojomaji nogas e jeeɗiɗi ɗo min jooɗi ngam yuɓɓinde yewtere bintotama suɓade laɓade e nder jewte kulaɓe wiyetede darde debbo o anani e nder rendo ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi ñaguide mon Allah moƴƴere to karallagal to woni toon ko Alaji Djiby Dieng o jeeya ko kañum e kannaraji o laaɓɗo juuɗe mbawɗo gollal mum o ga noon ko abou ko mbiɗo ganda Samba Yooɗo Yacine Demani boyema joɗmonanga suududeje holle birɗe kawaji goto mo daara won foliyaɓe lojji weli gara tillere kadi kamɓe jeerto e folo mbayla nana jiɗa gara mbowa goɗɗo o noon dariɗo ne jiiɓe maɓe wiyete ko ganduɗi Dia ko Madina Gounass ɗum ɗo tan mi salminima mi salmitimama no mbiɗanide ɗon ɗo kode welti ɗon saabu ko wuuro tana men tan aldunduya mi weltima ɗum noon noon tigui eyyi kowona ɗum ko bandiraɓe oɗo ñalawma ko ñalawma darteɗo no fewi kadi ñalawma baɗɗo fayida nde wonno ɓuuri bonde aduna bintata ko gara a tinaka korta kadi a tinaka ɗum ko bonde ene aduna he ene heewi watta noon ko wasi wadde hay hunde so ala ko mbaɗɗa sa yeehi a majji a mayti ñande gubbiɗaɗe an yenande majjiji a yejjitama komin jooɗo wadde ɗo ko noon koko naati histoire oɗo gorko ceɗɗo wiyete ko Amadou Bay Koro walla mbiyamo docteur Niang o jeeya ko Waly Diantan walla mbiya Waly Dianto walla mbiya beeli aljannaji fof to ɗum no weeli koye kono ko gorko ceɗɗo dariɗo darniɗo leñol temo wona homo mbino gallo fonctionnaire international cohlaɗo aɗum ni fof ɗo mo wona gando wa rewde ɗo kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi no fewi no fewi no fewi addunomo ɗo ko yuɓɓinde ɗingal ceɗɗaw machallah ɓe gandu gardugol Aliou Diak ɓe gari ɗo nde Macky Sall laamoto nde ɓe jaɓɓimo ene jogori yaltude e laamu e jaam ɓe duusi ɗum machallah waɗa e noon yeeso teddugal gorko ceɗɗo jontaɗo jaɗɗo e jamanu wiyeteɗo Alaji Malick Bey on ko yahata kadi jomum tawaka kono aja ami ko joom suudu makko konko Alaji Malick Bey amin dawo jontaɗo jaɗɗo e jamanu ñande nde min jeehi galle Mali ko ministre darmi debbo ha mbimumi an noon so tawi ɗum ɗo ɓinni ɓawa janggo en jahat woto paɗe mbimi ñagoyɗen haɗa he ɗiɗo may ko seri min ɗo woɗɗat ɗum ko neɗɗo moƴƴo jammaji ɗi mbaɗi fayida no fewi no fewi min gartu hen faddata he oɗo debbo jooɗi ɗo ko debbo cuballo jontaɗo karɗo ɓi karɗo era beɓele bacca balla maji jonanani ɗon bacca neɗɗo jontaɗo deɗɗo tewe ganduɗo yaata minninemo deeƴo gollo temedere neɗɗo nanɗo hannde oɗo jamanu kalisaji mumen gasi kamiji mumen gasi nan toppine sernaɓe tan walla beele mo nande e ɗum ko kosam haali koɗele galen ko kosam wona ko kosam walla baɗa fayida eɗen gadi ɗum ɗo e gueɗe ɗiɗi goho ko famde développement ko debbo ɓamtari premier kam diplôme ko ɗum ko neɗɗo social ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi no fewi no fewi ɗum men juggu hen seeɗa ko heddi ko no aduna wayi hewde subalɓe ni no Sénégal wayi hewde subalɓe ni Elhaji Baba Baydy Mal mo ganduɗa hoore ma ko jaago duwere wuro Mame Diallo Boubacar Sini Elhaji Baba Mal noon so haalama ala kulli haalin woni fof watta haqqille mum Elhaji Baba Baydy Mal ɗum wona kankone ko neɗɗo suwata o waale baldinayi o yaari koyɗe
o jole kucci mana noni saret o jole kucci mana non jaay saret mbabba ɗum fof ɗum darnade pulaar so darima Angleterre mana woni o dolake tout woni o do bot woni de tangade woni o kala jafunu mana noni o jogima ka silam o yima yala ɗum hoɓe ne ngama ɗum ko a grâce de la baba ben mbaba ndew teddini anniversaire makko ñanden o suɓi hen oɗo debbo siboro ɗum marine yumo neɗɗo wona mon fof waɗi yumo noon kadi yimɓeɓe kewi mon potani o jibina lapide o jibina ma noon poɗoɓe laaɓe sanne mo ha kayitaɓe marché mi oto gaɗu gadi woye laani taw ɓenne kam gadi laani ka o teddinira jamma o waɗi hen kene waɗe o waɗi hen kadi ko wattake kono fof ne moƴƴi jamma o lakke nder jamma he mi wi bandiraɓe so tawi neɗɗo ala gawlo tan sa renaka bini majja alaji ibrahima musimu haali mamiraɓe makko e tañiraɓe makko e kala kala bindital yaade makko e wonde télévision filmi gueɗe ɗe firti noon haydara mankani hen min noon ndeysan mi yahani ha ɗo no gummata waya ha miɗani haalde haala ka so wonano gandude bon noon préparation bonnomi ni ene golle ɗe jinnomi gollude hen ɗe foof e kono mata ni Allah haaji ɗum wiyata ko ɓuurat ko ɓeɗo ɗiɗo ƴeewiɗen ɗo min kalde mabɓe par ce que mi haali yimɓe foof o adi wondiren ceɗɗa ɓuuɓe ɗum ngam mawninde jamma mo ganduɗa hoorema ko Alhaji Macky Sall teddinira ɗum noon ko mawniɓe sehil mabɓe sehil renndo ngo Alhaji Malick Gaye e joom suudu Mariame Dabo ɗum ɗo ene jogi Aminata Dabo moins bon oɗo ko Alhaji Baba Mal woni anniversaire mum teddinir ɗum omo handi hen donc ɓeɗo yewidde ɗo eɗen mbiya bisimilla mabɓe e galle mabɓe bisimilla mabɓe e oɗo saaha e woɗoɓe e oɗo jama a jaɓɓinde ma konngol mum e wote Hadji Diaw caggal nde min bismima e plateau o anondema ya salmin bandiraɓe eyi assalamu aleykum mi salmini bandiraɓe foof kala ɗoɓe gone e aduna he wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi woni fof mi salmini ɗum inde mum yettode mum kadi mi ñaganima ɗum moƴƴere Allah kadi mi salmini jinnaɓe ɓe mi salmini famille o mi salmini jokkere en damnaɓe foof ɓiɓɓe sehilaɓe fof mi salmini kadi onon ɓe tawmi ɗo ɓe kadi sababu mi galle he hono an Binta e Ɗaha e gorko ceɗɗo mo ndendumi hande plateau e technicien ji men onon fof mi salmini on eyyi ko noon tan mbiyeten hono tawmin ni mi salmin bandiraɓe docteur Niang assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on kala ɗo gonirɗon e johli nayyi aduna he funnague hirnague rewo e worko mi salmini musidɓe kala ɗo goni mi salmini onon ɓe ndendumi ɗo plateau ɓe ono Binta Tall e Ɗaha Thiam onon bismimin ɗo enne mi on mba mi salmini kadi Debbo Thioubal mo ndendumi plateau Aji Diaw ƴella najo ko e waali minen ndendi tufde min goɗɗodiran ko horndolde ay donc hoore woɗɗani dande cubalooji eyyi ɗum noon mi salmini on e min mbiya on mba e bismago moɗon ɗo e Pindi TV somi yiiɗi wiide hande hol docteur Niang ko mbiyatano question de ko jaajɗo seeɗa mo weeli noon jaabade docteur Niang hande o kucciɗo e maɗo o ko goto e worɓe seɓɓe garnoɗo notade konu ngu Macky Sall président Macky Sall son excellence tafno emin jiiɗi arde noon emin mbaɗana ɗum teddungal nde jippitto e ndimangu muɗum he ko on woni ɗum hucciri ɗo e ma hande docteur Niang oɗo eyyi hande o somi yiiɗi wiide hande hol Hadji Diaw Adi Diaw ko Adi Diaw wiyata eyyi Adi Diaw ko
wiyeteeɗo Adji Diaw ne jeeya Hondolde kono ne jooɗi ɗo e Dakar ene jeeya hinde wiyeteede Subalɓe ene dilla e développement no ɗo ha can wi joni ni ene yiɗi kadi pulaago hayso jibinaaka Fouta ene yiɗi pulaago ene yaha heen jamma e ñalawma eyi ko on woni ɗo e raɓɓidinde haala ga tan kalɗa ha konngol yeetoma Allah jarama a jarama Binta mbiɗa andoro ceerno Amadou Balla mbiya docteur Niang docteur ɗeɗo gueɗe ɗe mbaɗɗon ɓe wiyata wonta wattu mi anda kono noon wattu ɗum weeɓani dikkirima samma ko gawlo goto jeeya ko je o meeɗi duwde puccu makko woynu o wi min dikkirmi watta tan goɗɗo ñembara ɗeɗo gueɗe holko addini dingal ceɗɗaku ha ɗum ko jibina hen ha ƴettuɗen ñalawma samedi mo gandanɗa hoore ma koɗo ngari ɓe busdi Elhadji Macky Sall mbaɗa ɗum morlal jiide tan joguiɗen ko 30 minutes ko 30 minutes ittuɗo noon a jarama ceerno Daha Thiam minen dingiral ceɗɗaku ko ardi fof eɗen jetta Allah emin jetta gorko ceɗɗo ene jeeya to e jiinga ene wiye Ɗahiru Selle Ndiaye ko kañum woni sababu dingiral ngal darade sibi ɗum ko kanko ɓurni miijo ngo o sosi dingiral ngal ñande 24 janvier hitande 2017 nde o sosi dingiral ngal woni hen anni e makko noon ko o rendinde worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe kala jeeyaɗo e hinde ceɗɗaku tawa ene ndenti dingiral ene ndenti haalande mbawa ɓulnade hen miijoji moƴƴi wadde ɗum e wattude ko Allah jogui ko Allah andi ko fayi arde ken humpinaɓe ɗum kono noon emin ɗamini haysene wattane wiyete kam ko dingiral ceɗɗaku idima wadde ɗum eyyi min ƴeewi min ƴewtidimo min tawi guila min puɗɗi ɓe worɓe seɓɓe ɗiɗo kilifaɓe ene ɗofti min goo Malick Gaye monsieur le ministre conseiller wannoon ɓe mbi so tawi aɗa duña ko teddi ɓaggotoɗa hoɗo tiiɗi eyyi minen dingiral ceɗɗaku ko hunde teddude omo fooɗa ɗum ne faye makko kono ɗo ɓaggiɗo ene tiiɗi puisque o ɓaggi koye président de la république son excellence Macky Sall kala ngal min cokkuno ɓe ndowndini eyyi minen ala komin mbawi wadde so wona haadi eɓe omo waɗi to e ndimago min gara min duusamo eyyi garon tigi rigui duusanmo ko gowa kono noon to banggue ɗum holno arde e mon par ce que aɗa andi ko ɗum waɗa pindage goto waɗe par ce que o ƴettana ñalawmaji ƴettana sahaji ha jammo waɗa ñande samedi nde onon ko tan ɓulni eɗen mbaɗa ɗum walla miijo ngo wonmo yalti eɗen duusa Macky Sall eyyi kañum ceerno Daha oɗo watti lawol ɗiɗaɓol ngol emin mbaɗa hono jammaji ruttude teddugal gadana o min mbaɗi ɗum ko Nouakchott min mbaɗi ɗum ko mois de octobre 2019 utande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi
teddinirni o jamma o ko président Macky Sall o lomtini mo mbimami koolaɗo makko mawni ko hono Mali Gaye son ministre conseiller ari toon to Nouakchott to addi avion ha heewi yimɓe heddiɓe ndewi koye leydi kono noon ɓe ngari ɓe jodni jamma o ɓe ɗofti min jamma o ha yooɗi tawa ko ngawlagu Fuuta awluɓe sebbe ko kañumen jogui jamma o cinki jamma o eyyi joni miijo ngoɗo ngo hawri koye goto e rewɓe sebbe jeeyaɓe e dingiral he sosɓe dingiral ngal fuɗɗuɓe dingiral ngal koye e miijo muɗum sibi ɗum kala ɗo gorko ceɗɗo dari soye fetel e lowande debbo ceɗɗo ene sawndi ɗum hono debbo ceɗɗo o wiyete ko Hawa Mbaño o jeeya ko Bedenki koye commune de Waly Diantang sababu nde yidde ɓe ceɗɗa kadi jogade ɓe teddungal walla Macky Sall jogade ɗum teddungal e faade dingiral he ɓe mbi haadi ko ndeɗo hitande e joofirde muɗum woni mandat makko ɗiɗaɓo o joofata eyyi woni cakki to ala e sago min mbaɗanamo jamma teddungal ko ni ɗum ardi eyyi ardade président hono dingiral ceɗɗagu biyeteɗo Farba Aliou Diak en jeeya jowol en fayade debbo cuballo hono hajjaji jaw aji jaw haɗe men natande waɗede marianto to anniversaire babma to on kadi ɗum an ka neɗɗo social ka famde développement so wiyama famde développement mata ko debbo ɓamtade docteur pourquoi ɗum pourquoi e holno ardi hol ɓamtade jaruɗa holno ardi ha yetti ɗo ha ɗum ha jibini ɗum ɗo par ce que sa yi ɗum ɗo fof waɗi hen effectivement ɗo nanguɗa ɗon ko ɗon ka famille développement ha yimɓe tiñoya tigi rigui a jibinama ha ko événement ji mawɗi poɗɗi daari aɗa teddiniri nder ɗum hono ma e nanɗo temɗere nanɗo datte ɗum fof ko addi ɗum addi famde développement famde ɓantade ko addi ɗum eyyi Seydi Dia mi weltima e question o ko namɗa ko kadi ne waɗi solo no fewi sa yi ɗum tan mataw komi nehiɗo hen tan mbawmi wiide kadi mamam jibinɗo nenam sa yi ne wiyeni mbaɗa jeeya ƴello ko kanko tawi kanko nehimi kadi ko ƴellani ɓurmi andude e honɗon hewɓe ko ɗum cikkata noon ko ɗum waɗi noon kanko Ramata Maymouna Niass Allah yurmomo Ramata Maymouna Niass kanko nehi kam gila ala no foti mbaɗi omo waɗa ko wayi noon omo waɗa social omo waɗa développement o wonano kewɗo dole trop ni kono ɓernde makko moƴƴere tan e hewde mo juurom tawno omo yaha hen o wawe dole makko so yi tampuɗo o walla ɗum so yi keyɗuɗo kanko sofini o defata ko barme mawɗo barme o so defti o rottan lahal o yowa dow caali o ngal ɗon lahal gila bottade ha hirani ko ɗon wona kala garɗo no heeɗi o nokka hokka ɗum so rotti kadi ko bolyon o ƴeewa galleji ɗi kewani dole galle fof rottan ɗum bottade ɗinno ko sago makko yo moni fof sofino hokka ɗum dépense kono o wawa ɓaade o wawa noon moni fof rottan ɗum ene waɗatno surgaji garannoɗe liggade tan taw ngala ɗon jaatigeɓe hay won hen ɓe ganduɗa kanko tan joguino hirande mumen bottare mumen taw haydara o sohlani hen saabu Allah o waɗi saaha neɗɗo rafe kadi o waɗa feere ha o walla ɗum soɗon ko yaha kadi ko bawɗo wallude o waɗa feere ha o jokkodira ɗumen o walla ɗumen donc koye makko jiyannomi ɗum ha nde o ronki noon o mawni hankkadi o sellani e o natti wadde ɗum kono noon to leeliɗo omo haala ko way noon tan ndeysan affaire o noon waɗi mi marqué ha Allah waɗi nenam ne wiya Mayrum Touré kañum ne ɓami ɗum ene waɗa ɗum haɗo woni ɗo mo waɗa ɗum e minnene koye ɗum tan nokkumi ha nde
pelle ɗe joli nde jimi pelle ɗe ene pije ene jaale ene waɗi hunde fof kono ala gartam no feewi mbimi nde mbaɗa yiɗi uddide fedde kono jinmi ko fedde nde wala gartam jinmi ko fedde nde wona jokkere ende me ɓamtare eyyi ko développement social o noon jinnomi firtude e pulaar mi anda ko noon walla wona noon kono ko noon tan mbirumi ɗum eyyi ɗum woni guddinmi fedde jokkere ende me ɓamtare Allah waɗi min puɗɗi ɗum min kaali no programme o yarata gila ko fiyete lewru ha e balle min ballete Allah waɗi min puɗɗima hen e ɓamtare nde ko wayno ñamlude rewɓe ne liggo ene gartira amin jiilo ha joni kadi balle ɓe ganduɗa hayso cellani kono min mbawa wallude ɗumen safro ko wayno bayeji min balla ɗumen jiɗɓe janggude taw ngala doole kadi min balla ɗumen ha mbawa janggude ko wayno fourniture uji inscription e ko wayi noon dal ko ɗum ɗon dal min jahata eyyi nono fuɗɗo noon wadde développé kono ha joni amin cohli wallede eyyi ko ɗum dal addi eyyi wonmi e dow ene fuɗɗo wadde développé an woni mawɗo fedde nde ɓanare ɗum woni président fedde nde ka debbo mi bandiraɓe so tawi fedde tafama debbo andinama ɗum ko wonko waɗi noon winta ko hunde wonde fayida joni noon fedde nde ɗo hol oɗo saaha joni mo wonde joni ɗiɗo heruji oɗo saaha fedde nde nde andama firti ko somi dañi kayitaji e fedde nde hande oɗo saaha mo gonɗen kala fedde wonde nder leydi Sénégal somi yiiɗi hewde doole walla waɗa koye firti il faut dokkira e président de la république est ce que ɗon relation nan ɗon est ce que fedde nde jogui kayitaji walla ala eyyi fedde nde aɗa andi mbaɗa wawi kono jibina mbaɗa wawi wiide kono jibina ɓooya no fewi eyyi par ce que nde tawi ɗo pelle kewɗe kono min mbaɗino feere hamin dañi GIE aɗa andi récépissé ene yaawi yawani min mbaɗi feere kam pour yidde yawnade tan fuɗɗade golle min mbaɗi GIE o min puɗɗi liggade hen hay financement ji koye GIE min dañi ɗum récépissé o noon nana e lawol kono yaltani taw joni noon min jiiɗi ko récépissé o yalta min mbawa kadi yettade ɗum min jiiɗi yettade par ce que récépissé o ne walla e gueɗe kewɗe kono récépissé o suwa yaltu kono GIE o kam amina liggo hen rattan récépissé o ne yalta e banggue jokkodirde laamu kam won neɗɗo goto tan momin jokkodirno ko on ni waddi min e banque goto o hamin natodiri e banque amin liggodira e mum e banggue rewɓe liggotoɓe e banggue yidɓe ñamlade gartira e ko wayi noon ɗum min puɗɗima ɗum déjà e amin ballodira kadi e nder amen ko Allah wawde julɗo walla so neɗɗo kewni yimɓe fof jahanoto ɗum woda ko ndendiri totta ɗum e woda ko mbaɗi hen eyyi pour le moment kam ko ɗon min jaa ha joni ko mbiyeɗa ko gon ka famde développement ka debbo ɓamtare ko gon golli mbaɗa wi yimɓe noon ɓe mbaɗa feere ɓe ñamma nde ɗo fedde par ce que ine waɗi pelle kewɗe komi salmini mi juurima min kam mbatto wiɗi min kam mi salmini mi ƴeewi par ce que ɗum foti yaade ten quoi donc fedde wonde fayida hewde doole hewde jaam ni woni fedde ɓamtare jibnorende jibnonde hunde bon to banggue ɗon mi fawa ɗon fiɗenam tan yimɓe ɗiɗo so ndendi bone pecci kaaɓi woni hen mbiɗonnaw ko tati gamu rogade heewi faydo o hewata kono ɓaade ko mi Hadja Binta jawta yewtere nde yewtere nde kadi kanko miiɗi ɗum golli ɗum yewtere nde jibino ko heewi ko wonde fayda no wonde jonta ɗum ko wi Alaji Alassane Tall bam jonta ɗum feewi yimɓe heeɓe mbiyamo Binta ko jonta ɗum mbi ɗum ko woro par ce que so wayani ni tan o waɗi détournement jibinan ɗum bamo kala ɗo hono ngal mi waɗama asuli waɗama wasif galle battere asuli wasif ɗum wiyata sidi heeƴi ɗum tagi so ɗum tatta ɗum o faami o andi joni vraiment mone mon fof addi ɗum joni mi ɗactigma e konngol mone mon fof ƴeewa hol poɗɗa jabbo namda ɗum eyyi kalɗa ha ko weltanadema tan eɗene mbaɗe signalé kam ɗum ɗo meɗen heure o nana gasa mais te en fuɗɗaki taw par ce que en memani taw ko waɗi doole ko eyyi garami tan ko docteur hande aɗa ummi ha Nouadhibou garda ɗo ena te ala ko adduma so wona affaire ceddago kono an pulago holno wayema eyyi pulagu kañum woni yumma leñol ngol eyyi leñol ngol noon ene waɗi kinɗe minen min pecci ko
hinde seɓɓe nde emin kewi wiide so tawi no ceɗɗagu alano e aduna he aduna o tekman sibi ɗum ko adi fof ko ndenka ha emin jeeya e fecciɓe rende leñol ngol min ndeniri ɗum conde e kure eyyi ɗum woni conde e kure min ndeniri ɗum conde e kure pulagu ko jambaragal emin pecci e jambaragal he min nawata fof kono emin pecci hen feccere mawde hande so mbaɗa nana ene wiye pulagu hande wiye yimɓeɓe ɗe ponkani ko goni ko pulagu ngu wonɗo ganduɗa ɓe jettinani kono an hande somi daari mbaɗa wiya wonto jettinɗa pulagu saabu ko sibabunde muɗum ittuma wuuro e wuuro garda ko no mbiɗa ni ko noon puisque so tawi neɗɗo aɗa fasni ko gonɗa aɗa fasni jibinandema mbawata ko onon mbiyata fonkude minen min mbiya ko teddinde e timminde ko gonɗa ho sibi ɗum saɗa fasni bamma ko tawɗa ne laaɓi ho ko ngol laɓol laɓotoɗa so wona ɗum ko ɗaha cam wiyata ho a détourni jibinande ma pular ne mawni e amen no pular mawniri e amen ni ko kañum jibini kinɗe gonɗe e meɗen ɗe eyyi donc noon min puɗɗoro kinɗe ɗe min gortoro pulagu kala ko barkide aduna koye pular woni ko mbiyata mbiɗi jaɓi ɗum sibi ɗum pulagu ene heewi kerse ene heewi moƴƴere ene heewi jambaragal ene heewi duwaw sibi ɗum caggal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam leñol meɗen leñol pulagu jeeɗen koye ɓurgol heewde anduɓe e heewde julɓe sibi ɗum aduna o mum a yiyata wuro fulɓe walla nokku fulɓe ɗo laami ɗo jeeyi nokku mo jeeyi rewirde diine wonde ko wona juma walla jama ene woni ɗon mi hokka yeru ko wayno église a yiyata ɗum e nokkuji ɗo fulɓe goni ɗo fulɓe garde gueɗel ɗiɗɓel ngel to banggue jambaragal e to banggue duwaw enen fulɓe eɗen gondi hen sibi ɗum mo wona jambaro wawa timminde aadi timminta aadi ko jambaro enen fulɓe noon ken timminoɓe aadi ko hen jeeɗen en pirtata aadi pulagu ko hunde nde ganduɗa so tawino aduna o hande qimanama leƴƴi gonɗi hen wona to banggue keewal puisque yimɓe ne keewa tawa wona nafoɓe sen qimanama hande to banggue to mbimami to diine walla jambaragal fulɓe jeeyete koye wonɓe hooreɓe en jeeyataka e hettuɓe caggal machallah garen e yirima e
aji ñande yimɓe fof jii bamma wonna marin yimɓe jii a arde fulla e fayida holko hokkuma ɗum eyyi ko adi fof mi salmini bandiraɓe fof kadi mi salmini cubalago fof mi salmini kadi marianuji ndendinanomi worɓe rewɓe fof wiɓe kadi félicitation kamɓe fof waɗi moni fof addi no foti artude eyyi so yi ñanden mi ardi no gardumi ni ko idi fof mi ƴeew holi min ettimi andude hooram seeɗa ɓe mbaynimi jinnaɓam jewtinmi e mumen jaami koto gawlo amen gawlo cosaan amen wono baba ibrahima bob jaami ha galle makko joddimi e makko mbimam min de ko mbaɗaɗo mare baba ma dande leñol waɗi yiɗi dokka kamen hakkille woodi ko haalnimi min jewtidi hen wonnoon kanko guila jaatiraɓe hay mamiraɓe hay babiraɓe ha minen ɗo ko kamɓe tan goni awluɓe ɓe ganduɗa eɓe gandi min tigui min jewtidi hen o wi kam woto hul haydara ko idi foof teddugal dasataji rondete kono présence ma toon tan haysa waɗani haydara ko ruttude teddugal weddi ko noon a yaadan tan no poɗɗa yaarude kadi woto force haydara ko haalnimi ko ne gandumi ko goonga kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta joom gallam noon kanko ni ponnomi itrade gati kanko mbaynima o wi kam kala no jiɗirɗa so jiɗɗa ko nelde enen gondi so jiɗɗa ko yaade enen gondi gati ko cubalago noddu ko fasɓe ma nodduma ya notoyo kadi o waɗi hen doole makko wiyete ko Abdourahmane Thioub gorko Matam monsieur Thioub ha eyi wallahi joni noon Allah waɗi hen suuta kadi mi haalni sehilaɓam mi haalni yiɗɓam mi haalni bandiraɓam kadi kamɓe fof ɓe notima kamɓe fof ɓe notima hay on bintatal oɗo jamma ñalawma ko ɓan nodduma téléphone e mbimo yettani sababu noon yettata Allah oɗo ɗaha jam eɗen jewtide eɗen dokkodira hakkillaji ha ñalawma o yonti ndendinɗen ko joguino ɗen jaaɗen notoyɗen kadi nde notoyɗen nde kadi alhamdoulillahi rabbil alamina Allah waɗi hen sutura en dañani toon gacce Allah suuri en en jetti Allah tan en jetti jinnaɓe en jetti baba Ibrahima e galle mum noon leerɗo e ñulla ɓiyiko gadi foof ko kamɓe pewni ha fewi caggal nde pewjuɗen less enen foof ɓe jaaɗen toon en ɗaccuɓe tan ɓe gardi nde ɓe gardi kadi ɓe pewni ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jetta ɓe eɗen jetta noon bandiraɓe fof sehilaɓe foof kadi yimɓeɓe ɗiɗɗal hoɓe mbannogal goto fof ne dogana Adji Diaw ene dogana Adji Diaw ɗum ne ko pour hoɗum Adji eyyi ayi sabu kala wona fof arde sabu woodi hen ruttiɓe par ce que taw hankkadi ne biyeji gasi kadi ko comtuɗa e biyeji ko min hen mi yurmeni eyyi ayi aɗa andi ko noon tan goranam aɗa andi noddude noote weeɓani eyyi wonko dande leñol hokkunomin biyeji kono yimɓe ɓen ɓuuri ɗum kadi en jiiɗa wiide hay goto yo rutto ɗum tahi en mbaɗi feere tan ha ɓe gaddunoɗen ɓe foof naati e won hen ni wiɓe en ɓaadi kay aɗa jogori sodde accumin coodana koye amen walla accumin koota ɗum ɗon fof waɗi hen kono Allah waɗi noon ko ɓuuri hen hewde kam naati en jetti hen Allah kadi e suturaji mum enen noon ala ko mbawɗen ko Allah tan walli en e yimɓe men e moƴƴuɓe men e sehilaɓe men eɗen jetta jinnaɓe kadi e dowuji mumen eɗen jetta bandiraɓe foof Allah dal waɗi hen sutura ko yimɗon ko noon mi dañani sabu kala en mbaɗama signal noon fewi joni mbaɗen tourtade ko waynaro sabu wiyama heure o gasi kono wona noon jiddenoɗen eyyi heure o gasi aɗa andi ko weli moƴƴani heewa heewi tan ɓurtat weli so heewi ɓurtat donc min mbaɗa waynoro tan salminde won sarde yimɓe ɓawa hay ko heewi ko fof laana ko heewi ko fof mbaɗa salmina nenam bibi ene heeɗi hen mi salmina oɗo gorko ceerɗo konungu adunongu neɗɗo yimɓe waɗɓe fayida no fewi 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 ha tengde président dingal caggal kono aɗum Farbal Diack Diack ummi ko en France koko biye mum arta tawtorede ɗo ñalɗo mi calmini ɗum mum
dayiru selle mo ganduɗa wonma ko jayetta kañum woni sababu diwrangal min goni ko koɗum heddiya salminama tigui rigui juurama wonde Dawoud Sow o jeeya ko towol kañum salminama tigui juurama ene wonde ceerno Mamadou Diak kañum professeur salminama tigui rigui juurama ene wonde Mbaylal Fayida Thiam Baylo ko ɓiyam ko mbaɗam kono noon so tawi koɗo ari wuro ala jaati ko siffarte ko kangal jaatigi amen ko debbo ceɗɗo Famon Samba Daye ko gelo ɓuri ɓuri towde ɓuri yawrade yonde ala ande Allah mon seedi son kuccinirino gueɗe sut sare naka togat ala ande cikara ngo guirde ko fo a yetti ɗum saɗa joni yam Famon Samba Daye mbiɗa yiɗide ngelo Maurice mbeɗa welti noon oɗo plateau machallah par ce que ko yimɓe ɗiɗum nanduɓe façon jooɗi jooɗiɗo kadi yimɓe wantaɓe hannde e nder nde fof ɗo jooɗiɗo yimɓe waɗɓe fayida no feewi no feewi wonɓe fuɗɗi ala ɗo haaji oɗo gorko ceerɗo jooɗiɗo ɗo mi wawa haalde ɓuuri makko ko ɓuuri Seydou Oumar oɗo debbo cubbalo kadi aussi ko noon noon haaldanama ko musidɗo moɗon ɗaha Thiam duusowo bintatade e nde ɗo yewtere wiyetede darde debbo e nder Binta jarama ceerno Amadou a jarama docteur Niang debbo cubbalo a jarama mi yi bandiraɓe hewɓe noon yo jineɗo no yonta tan ene yiɗa yimɓe ne kucci mum cikka ko duwaw ceerno walla ko ayi mum yimɓe hewɓe hannde ayidi mum ganti e wala ɓe sikkata ko ɗum tawno ɗum kosam allahumma salli ala sayyidina Muhammad a jarama Seydou Thiam somo huccodirema mbaɗa weltowo noon expérience o ne ɓeydo no feewi eyyi so ɗum ɓenni docteur wima ya waynoro bandiraɓe eyyi sohna Binta mi wima a jarama baynagol ngol min jiɗano waynade joni noon kono koɗo kam so ari alay saago hoore eyyi min mbaynortomi ɗo henna ko jaatigueɓe hono jaatigueɓe dinguiral ceɗɗagu Fouta hikka ɗo e Dakar ko cellule Dakar o cellule Dakar o woni mawɗo muɗum ko Farimata Samba Daye emo wonde liggodiɓe makko hono Abdoul Ganguel Ndiaye e Hawoy Soumare e Fama Soumare eyyi so neɗɗo wini limta tan a juuman daña ɓe goppuɗa eyyi foof noon woni baaba o ko Mali Gaye e joom suudu mum Ami Diafara Dabo ɓen goni jaatigueɓe mawɓe ɗo e Dakar eyyi ɗum noon min calminiɓe min juurimamaɓe emin jettaɓe e teddugal ngal ɓe mbaɗani min ngal merci Adji Diaw eyyi Seydou waynoro bandiraɓe min jiɗano kam mbaynodiren joni eyyi ko waktuji ɗi mbayno ɗum noon Allah jarama on jarama aɗani ko wiyete ko tan so yimɓe fof mbi aɗa moƴƴi taw bande yen ɓe jiiruɗa kosam ɓe duwol mbiyan noon wonko manque mbaɗa yetta Allah noon mbaɗa yetta bandiraɓe banggue duwole kosam foof miñiraɓam mawniraɓam kawiraɓam yummiraɓam ha tente mawnam Kadiata Diaw mo mbaɗɗen ñanden ñalado galle mum ha jaaɗen Grand Théâtre mbiɗa wiyama Allah jarama o jarama mbiɗa wiya jokkere endaɓe ɓamtare fof Allah jarama on jarama mbiɗa wiya on onon ɓeeɗo ɗaha Thiam Binta Tall e gorko ceɗɗo e ɓeeɗo woniraɓe worɓe hucciɓe men Allah jarama on jarama en beltima no fewi allahumma salli ala seydina Muhammad eyyi ko noon tan bandiraɓe ala ɗo yano artiɗo wonno ko weltanade hono kamen ɗaha Thiam weltanade kadi hono docteur Seydi Niang weltanade kadi hono Adji Diaw ko waktu o tan yetti tan ɗo fotano yettade ene fonno yaade ha ɓooya saabu onon yewtide e moɗon ne waɗi fayida no fewi saabu hande yewtere nde ɗo kala keɗiɗo ɗum ene andi ko yimɓe yontaɓe daraniɓe koye mumen daraniɓe leñol dariɓe lang mbi goppata saabu sa wi docteur tan hankadi ne développement afrique saabu kala mo safani sellata sa wi Adji Diaw wiye kala keyɗuɗo o ñammina ɗum noon ko weltare mawde yimɓe gonɗo so ɗum ɓenni noon en calminat tan hono caméraman uji meɗen kala ko yooɓi ɗo hena ko kamɓe hono Djiby Dieng gorko mo kanel e kanereje eɗen beltina kadi hono Abou Ba gorko mo guiƴilon o weltima kadi gorko ceɗɗo e hono ganduɗi
somi wi ganduli noon haggillam yahat to ceerno meɗen Madina Gounass hono ceerno Matar si Matar Ba ceerno meɗen ceerno Matar Ba ɓe mbi ceerno so woodi ko ɓurma tan hollete ɗum ceernam noon hokkatami ko enveloppe aji lootami kadi wiyami yah ha neɗɗo memma ha boobo memma weltanimo no fewi Seydi Ba wiima hannde kala ɗo jettima aɗa jeeya hen so ɗum ɓenni kadi e jettat hono kawamen Abou Diop tata Leyla hono buju meɗen walla longel ɓumguel men Baba Hammat Thiam en beltima no fewi gonka debbo e rendo men